Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derraɓe mi silminake dow moɗon, mi yetti on yaɗanon barka. Tabo en lortake be tindinore dedei wodi mo ƴamiyam dedei no tokkoto waɗa video juɗɗum ha estati mako. To wari a waɗa video ha estati fu ɗum ɗo mari sadirma wane video man, malla to wari a wata ɓe ta'a ɗum dammuɗum e no tokkorto video juɗɗum ni o yerba ɗum kal estati o marata problem ɗum ya ɗum joɗo automatic wala ha yawo ta'a wala noi. To ngam majum ɗo hande mi waddi tindinore no goɗɗo tokkoto telecharge application man. Video no jutiri fu a wawan a waɗa, video no jutiri fu a watan ha estati ma marata bo problem. Amma hiddeko man to hande arande margo ha shendo media laragal jungo maɗa nyamo ɗo windi abone, a wawan a abono ta yejjitu likugo video man. Bo to wodi ko a mari haje wigo amin fere bo a wawan windugo les babal commentary ɗo. En mbawan en nasta play store, ɓe nder moɗon andi play store, a maɓɓita play store ma banni. Ɓawo to a maɓɓiti play store ma a wara ha dow babal recherche ha ɗo. To a nasti ba recherche a windan no what saga tammi on dari dedei baje windi nda inde application man wurti. To a fuɗɗi windugo ma nda ɗum wurti ha ɗo, nda ɗum baje windi ha dow ɗo bo ndari. To ɗo application man a wawan a lansa recherche, nda application man wurti on dari ba ɗum wayi. Nda logo man, nda inde application man bo no ɗum windiri fu tammi on dari, nda inde man what saga. To en lansa do installe, wan mi iya do installe. Amma wodi mo wiyam dedei to ɗo telecharge application ha telephone mako ɗo ɗum yawata sam. To ngam majum ta yejjitu abonago on dari jamde segonji ɗum telecharge rapid. To ɗum application je watta ɗum ɗo koiɗum to Allah munyini tan mi waddan go on tindinore dedei no a tokkoto a waɗa application man ha telephone ma. Ko no ngel woni fu a wawan a telecharge video bo ɗum yawa. En maɓɓita dedei tindinore je mi waddani en hande kadi. Ɓawo to a telecharge application man timmi a wawan a iya do ouvre. Autoriser. To ɓe ƴami ma min whatsapp ɗiɗi mi mari, ɓe ƴami whatsapp je toi a wawan suftugo. To whatsapp ɗiɗi a mari ma a sufta hakkunde je be whatsapp be business. To whatsapp business to min da mi sufta whatsapp business ngam whatsapp ɗiɗi mi mari. E to whatsapp gotel a mari bo ɓe afishante whatsapp gotel non. Nde min whatsapp ɗiɗi bo nda ɓe afishani am ɗiɗi pat on dari. Mi wawan mi sufta whatsapp business waɗa ok. To nda ɓe ngaɗani am mi wawan mi wurta chak par exemple en nasta ha whatsapp business man, en nasta nder ton banni. Ɓawo to en nasti en gara babal estati en nasta ɗo. Ɓawo to en nasti en mbawan en ɗaɓɓita video je juɗgol ni, video juɗgol dedei je waɗanta en estati man. En ɗaɓɓitani video juɗgol ni. To par exemple on dari nda video ɗo mi sufti ɗum dedei on dari ha ɓe kolliyam ɗum haɗata. Nda on dari ha ɗo video man haɗata ɓe ta'an ɗum ɗo luttuɗum ɗo fu nastata ɗum dedei umma ha ɗo wargo ha ɗo video man ta'an. Mi tammi on dari banni no ɗum video man. E to an bo a mari haje a wata video man chak a estati ma ngol fu magol diga ɗo man ha yotto ɗo fu a yiɗi wato a estati ma, no a tokkoto en lorto nder application man mi holla on no ɗum warata.
ɓawo to en lorti nder application man banni onan ɗon mandi dedai video man ɗo. En ɓawan to en nasti application man banni en gara ha ɗo video estati ha en ɗaɓɓita video man. Nda videoji afi mi tammi on dari nda ɗo video man ɗo, nda ɗum ɗo ɗum kanjum. To en ɓawan en mema dow video man banni ngol lango takam amari haje ya estati ma. Investissez aujourd'hui et sécurisez votre futur. To ɓawo man to a yiɗi yerbugo ngol fu a estati ma a wana iya ha lesto haje ɗo je lesto na je dow ha windi partage ɗo ha WhatsApp a wana mema dow ton banni. Ta memi be yamete banni a wana mema dow ɗo ni tammi on dari a mema dow ton banni. ɓawo to memi ɓe ƴamima estati a yiɗi a waɗa video man na walla a yiɗi a yerbana goɗɗo ana mema dow estati ma a mariyaje a mema dow ton banni a waɗa yerbugo. To mi tammi on dari video man diga arande ha yago ragare ɓe hoci estati man ɓe partage video man cak tammi on dari. To non man to a yerbi ngol a estati ma bo banni man ɗo lawol je a tokkoto a waɗa video no jutiri fu a estati ma a wala problem. Mi tammi a famitindinore dedai no a ƴami on gettama amma ta ngejjite abonago to ande arande ma war ko a shendo ta sala abonaki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.